Bon, cette vidéo, c'est une vidéo alerte. Et cette alerte, tout le monde doit comprendre. Donc, on dit, jama on doit faminede, parce que beaucoup de personnes ne comprennent pas. Donc, je fais cette live pour vous informer. Guinéen ɓe ɓen, hiɓe welsindi moƴƴa moƴƴa. Welsindaare nden non, ko ɗum buy woni hettude hannde. Parce que alaa ko on wowlanaaka, yo yaw recense ɗon. Tout le monde a parlé. Alaa mo wowlaali. Yahee recense ɗon, yahee recense ɗon. Jooni non e hino ko yimɓe ɓe woni waɗde, ko accugol haa dernier jour, yaha ka poste ji ka recensete ton. Ɗon sikkude onon, anndi mi haalani on changé no wawɗon non. Depuis Dakar, lan haalande on, min ni on yahee recense ɗon. Parce que na yon ƴettu kala problème ko marɗon, innon ko président Mamadi Doumbouya. Kene ko président Mamadi Doumbouya yahata recense on. O waɗi ko o waawi kon. O waɗi, o ɗaɓɓi machine ji, o addi. O naɓi e pays ji ɗin fop. Ɓe fixi date. Mi woɓɓe ngaddanan ɗo vidéo ji télé Angola. Angola, Angola ɗon, buye mon saboti laamu ngun. Kadi ɗon sikkude ko wolana ɗon kon ko pagaille. Cette alerte là, partagez pour tout le monde. On acci ha dernier jour, parce que alaa mo mon mo wowlanaka. Mi haalani on, yo yaltu e esprit opposition. Je vous avais toujours dit, défendez les rouges, jaunes, verts. Kono yimɓe ɓen a wowlanay ɓe goɗɗum, ɓe yaha ɓe faama goɗɗum. Jooni non on anndi à la dernière minute nafa recensagol ngol. Kono ara ton ɗo non, non, il doit prolonger, il doit faire ça. Min haalani on élection on, mi wi'i oui le 21 septembre. Kono faala ɗon. Ɗon sikkude goɗɗo ko barki ɗaɓɓata e mum. Mi wowlani on wattade e yila, hakkil ko waɗira ko, ko gollitire. Ɗon sikkude ko président Mamadi Doumbouya on ɗon bonnande ka ko hoore mum. Ɗi recensement ji ɗo, alaa ko on wowlanaka, alaa ko on sensibilisaka. O wi ɗo yoori koye. J'ai vu même certaines personnes qui m'envoient des vidéos au niveau de l'ambassade de la France. Ha jo amen e ɗum. Il y a combien de temps depuis fuɗɗa recenseede ton? Innano ko ha le 20, prolonga. Fii on waaw recensagol. Accon ha dernier jour, yahon ton e innugol, "Et on est là, on n'est pas recensé, la Guinée." He, taw yawo yimɓe ɓe nani. Taw yawo jama on. C'est-à-dire, ne négligez pas les gens, s'il vous plaît. Taw waɗu yimɓe ɓen, c'est-à-dire, ko ono woni hypocrite, parce que onon ɗo sikkude, voilà, vous travaillez pour l'État. Vous ne travaillez pas pour l'État, hein. Vous travaillez pour vous-même. Kono woni siga ɗum. Jama on haalanama, yahe recense ɗon, yahe recense ɗon. Iɗon jooɗi kam on accon ha dernier jour, innon ɗo yaade recense ɗon, waɗon torranji. Si ɓe fermi, ɓe fermi, parce que voilà, ko norme jonna, Lagine ɗo. Lagine ɗo ko honde tuma fuɗɗa recenseede? Lagine ɗo, ko honde tuma fuɗɗa recenseede? Mais dites-nous la vérité. Ko ɗo ɓe jooɗi, ɓe tewti koye parti e politique fenaande oy, ɓen no wiya ɓe, ye ɓe naɓiri machine ji ɗin fof hotti Guinée. Ɓe naɓiri machine ji ɗin fof telen ga. Tewti ɗon ɗen penaale. Ɗumaaji ɗin adda haa ka nder cuuɗi mon. Adda haa ka quartier ji mon. Na ɗon suma yiyayno ɗon ɗo des faits communicants des partis politiques qui se flanquaient là, dans leur coin en nous disant, menen, ɓe addaali ka quartier amen ɗo machine ji ɗiɗi. Ɓe addaali ɗo machine ji tati. Adda ɓe waawata. Jooni non accon ha dernier jour e futtenago yimɓe ɓen. Menen men recensike, faalaaɓe recensaade ɓen fof recensike. So on acci ha dernier jour, on wi'i ko hannde recensoto ɗon. Aray, aray, aray on huɗaama. Parce que anndi, mi haalani on wattane yila e kala ko watton. Tan waɗir sabu an. Na président Mamadi Doumbouya recensanto ɗon. Kanko recensanto ɗon. Kono ay no yurmi, wallay no yurmi. Mais ce qui va venir, ça va vous coûter très cher encore. Parce que mi haalanay on, sikkon, haray goɗɗo no ɗo, menen men ɗaɓɓata barke mon. Ko wonɗon kon ɗaɓɓude, menen meɗen jogiti. Kaka laamu men woni. Kono on faala laamu. Kono droit citoyen no yaanani mo kala, mo kala no droit waɗude. Kono si tawi ɓe inni on onon taw recense. Jooni acci ha dernier jour on aroya ɗo moƴƴingol kay dara on heɓata. Ara on heɓata parce que ɓe haalani on problème ji wonɗi ɗin e nder mum. Ɓe haalani on ko honɗum mari nafa e mum. Guinéenjo, surtout Pullo Fuuta, no itti yila. Jooɗe e yennindiro. Jooɗe e yennindiro, nani? Restez dans ça. Onon nde fof no évolua. Nde goreeɓe mon fof no gollana leydi mum. Restez sur les réseaux sociaux e yennindirgol. Ndaron sikkon ko goɗɗo waɗɗon, ma ko goɗɗo on ɗon ittade mone. Na menen de, ko hoore mon. Menen meɗen ɗo, meɗen woni tranquille, meɗen ka pays amen. Jooɗe sikkon hande ka aduna on fewndi ɗo, ko yennindiro wona sikkon ko ɗum oy goy ko ɗon hattuɗon. On ala feƴƴude ɗon. Min ko min nata on. On hayfini ko waɗayno ɗon. On hayfini ko teddinayno ɗon. Nous, on est au cœur du pouvoir, vous voyez? Regardez. On n'a pas de problème. Jooni noon, min taw on plaignyoya. Parce que min mi wolanno depuis mon Dakar. Min mi yiɗa yawgol, mi acca on on resansaki. Yahe resanso ɗon. Yahe resanso ɗon. Jooni noon, voilà, voilà ce qu'il y a. Bon. Nani kadi parce que mi haalani on, UFDG wata wadde congrès ɗo. Je vous avais dit ça avant que je vienne ici. Je vous avais dit. Kadi, taw ƴettu fii parti mon on maayi, watton ton innde président Mamadi Doumbouya. Hay président parti on resansaki. Ɗo mari preuve, président parti UFDG on resansaki. Si tawi on anndi on alaa capacité waɗugol congrès, si ɗon waɗde yewtereeji, taw ƴettu ɗum fawon e président Mamadi Doumbouya. Anndi tagaaɗo si woni très faible, haray mo victimise o tun. Ça fait mal parce qu'il y a de nouvelles jeunes qui a déjà compris votre propagande. A nanay ɓe inna ɗo, non, CNRD a refusé que l'UFDG fait congrès. Non, arrêtez ça. Ton fena yimɓe ɓen. CNRD n'a rien à foutre avec des partis politiques. CNRD nodduno partiji politique la Guinée ɗin fop, ɓe ni are waɗen dialogue et assise nationale. Partiji ɗin wi, min waɗata, min jooɗodata e militaire, min sali. Président Mamadi Doumbouya e CNRD on tourni dow. Ɓe ni ala problème, minen ko min waawi on, ko noddugol tant que Guinéen apporton ko waawɗon kon. Partiji politique ɗin ini kamɓe ɓe watta dialogue, ɓe watta assise nationale, et ils refusent. Parce que tout simplement, ils ont compris qu'il peut pas manipuler président Mamadi Doumbouya. Ay ɓe anndi ɗum ɗon. E jooni ɓe ni o kamɓe watta dialogue e assise nationale. Ɗum ɗon fof ko yeeso men ɗo feƴƴi. Histoire on no ɗo. E naa ko hotta, naa ko fena, naa ko inventa. Partiji politique ɗin watta dialogue. Ɓe ni ɓe sali. Ɓe watta dialogue, ils refusent catégoriquement. Dans ce cas, kono jooɗorton wi on, congrès UFDG on, CNRD no prépari ɗum, no prépari ɗum, on fenay. CNRD hay fus alaa ko prépari contre mon. Hiɗon waɗde programmeji mon, ɗon jindude, ɗon waɗde assembléeji mon. Est-ce que hannde mo CNRD inni on taw waɗu ɗum? Arrêtez de mentir. Arrêtez de mentir. Ousmane Gawal wi on watta congrès o tawaaka. Si tawi ɗon huli mo tawi ko CNRD bambani muɗum. Non, mais comment? Kono wolanton ɗen penaale. On wawata. On gaynata. Ɗen penaale ɗe ɓarorton jama on jaɓata. Menen men faami. Hannde kadi gooto male gansata ɗo goɗɗo. Ko mi innata kala pullo Fuuta jentotoɗo lan. Aru adera. Président Mamadi Doumbouya ko lanɗo moƴƴuɗo, ko lanɗo kelɗuɗo. Kanko alaa wi'ugol kaari ko alphabet, ma kaari ko intellectuel. Ko si tawi ka Guinéenjo ɗa faala yo Lagine yaaru yeeso, mo anndi junngo wooto kellata. Donc kanko président Mamadi Doumbouya mo wattuma e programme on, ya aru waɗa ko waawɗa kon. Oyi déjà ko woɓɓe boni kon. Je vois beaucoup de choses, mais moi je réponds pas. Parce que je vous avais dit, wana ñande mulu ko moɗa toni wojjata. Hiɗen haylodude, kono ɓe wi'i baali ɗin fof humete ka daral. Kono ngi kala e prix mum. Min mi wawata yaltitangol gaño ka o miiji ɗon. Jamais dans la vie. Parce que min, je suis un homme de principe. Min mi wawa ɓen yimɓe ɓe miijoto ɗon. Min si ɗon mari diplôme, ma ɗon mari hakkil, ma ɗon andi ko faala ɗon, min hino fanɗaninmi. Parce que onon tigi, o wi'a ñande o ko ŋalɗini on e fee ko iwri e an. Si on ƴetti problème privé mon on, on waɗi public, on soodanay hoore mon marchandise mon on. Ko mari ko min na on, on welsindike moƴƴa ko ninsoton e saayiji arayɗi ɗin. Parce que président Mamadi Doumbouya ko atti to a waɗugol ko okkugol carte d'identité gratuit. Jooɗi ɗon sabotuɗon ɗum, aybinɗon sikkuɗon ko kanko waɗɗon. Kanko ko Lagine fof o waɗani. Ɗum tefa pullo ma, maninka ma, forestier ma, landu ma. O wi kala Guinéenjo yo ƴettu carte d'identité gratuit. Ko extrait de naissance ma on tun naɓata. Jooɗi ɗon dans vos faux plateformes, néglige ɗon, fenu ɗon, waddindir ɗon. Sali ɗon yimɓe ɓe ƴetta carte d'identité je mum ɗen. Kono mo ala carte d'identité nationale votirta. Hande ala hay extrait de naissance. Kono votirta. An hiɗa jooɗi ɗo ɗa fenana yimɓe ɗa inna, minen miɗen faala laamu. Hiɗa faala laamu, hay kaydiiji ɗaɓɓirɗi laamu a ala. Kono woni nden fenaande mum. Hiɗa faala laamu, ɗa anndi a alaa kaydi jibinannde. A alaa carte d'identité. A alaa kaydiri hay wootiri hollundi, an hiɗa waawi suɓaade opposant jo. Ko ɗum ɓe innata, a ami fewndo kelle helti. Awa mi anndinay on. Menen men wi'i oui le 21 septembre men vote e référendum. O référendum permetto yo président Mamadi Doumbouya wonu candidat. Min ni fuy addala Lagine ɗo sina fino laamora. Men suuɗa ɗum. Menen men haaja kay giggol. Parce que onon kala mo yiɗuɗon, on conduisay on tigi e erreur, naadi on tigi e problème. Mais c'est quoi votre problème? Jooɗe ha dernier jour joɗɗon inno go yimɓe ɓen ɗo, o resansotaako, min ari ga. On ɗon sikkude trompugol yimɓe ɓen hannde kay ɗum no gasa. Ɗum hino gasa. Min ay yennindirta, min mi yennindirta e gooto. Min si Allah waɗi tagaaɗo ko duɗɗiiɗo, mandanda hoore ma, annda ko faala. Parce que anndi aduna on, no woodi arɓe Lagine ɗo ɗowtuɓe Guinéen ɓe ɓen, no woodi yimɓe wonɓe fii Lagine ɓen. Donc min si tawi ka ɗowtuɗo Lagine, min en wata diskitugol. Parce que min, a wawata perdude ko perduɗa espoir, perda hay arugol ka leydi ma, perda andugol ko faala, ronkugol andugol ko jokki. Ɗum hino yurmi. Président Mamadi Doumbouya mo faminanton on hiɗon moni on fenay. Buye mo no ɗaɓɓude laawi fii artugol. Mi wolani on, la grande porte est ouverte. Ta ɗaɓɓutu ko majja. Ta ɗaɓɓutu ko majja. Ta naatu e penale. Ta naatu, ta jaɓu goɗɗo jufine. Jooni noon ko ɓuri yurmude. Ɓe ni watta on resanso. On acci ha dernier jour ɗo, hiɗo yaade resanso ɗon. E innugol o kaari bonnani men, kaari bonnani men. Omo bonnanta on. Goto bonnana on, on perdi. Parce que on jaɓali yawgo resanso. Je vous avais prévenu. On yaw resanso ɗon. Je vois beaucoup sont là-bas qui cherchent à se recenser, qui nous parlent de recensement. On acci ha dernier jour, inni ɗo yaade resanso ɗon. Ne m'envoyez pas de vidéo parce que, un, président on ko atti waɗugol ko innugol men okki kaydi jibinande, men okki carte d'identité nationale, yahe ƴetton fii ɓe alaa ɓen. Innuɗon onon on watta ɗum. Sali ɗon. Jooni non, meɗen habbi ko woni kon arugol. Donc ko ɗum falnon anndintinde wonɓe noddude ɗo famina no maapi. Yee, men resansaaki. Ko hannde resansoto ɗon hannde? Depuis combien de temps hiɗo wiyeede yo resanso? On jeejaama, on wowlanaama. Alaa e sensibilisation kon waɗaaka. Awa le 21 septembre kadi, haray men vota e référendum, ɗum ko teddungal e mon. Kala kadi communicant jo mo mi nani no associé ɗo président Mamadi Doumbouya e parti politique, wallahi billahi tallahi, on va déconner de ton parti. Parce que na yo on faami ko président Mamadi Doumbouya haɗi on waɗugol congrès, ko ɗum tooñanton. Onon lanɗo ar ɗo, ɗon mari fenande ko fawo ngon tigi. Bon. Donc c'était ça, ko ɗon mi falno rappelugol. E min place an ko ka maison centrale, ala problème. En place ma ka palais Mohamed V. Nan. Ma Sékou Touré ya. Moi, ce que je vais vous dire, na e faale mo wona Lagine ɗo. Ko waajagol on anndina on kon ɗum duwa ɗon waɗde. Yahe resanso ɗon, ko hannde ɗo lannata le 20. Si waɗaali ɗo, si tawi président on tippinaali yurmende e fee mon, parce que o yurmini on moƴƴa moƴƴa. O wattanaali ila. Donc, moi, ce que je vais vous dire ici, ah, c'est trop tard. Ko hannde le 20. E hannde le 19 kan. Ko hannde, janngo le 20 lannata. Donc, ko ɗum mi innata on. Président Mamadi Doumbouya, menen meɗen ɗo, men lamminay mo e hoore teddungal, e hoore neweende. Men yennindirta e gooto, men jaabondirta e gooto. Ko woni tun, ko fewndi kon ka leydi ga, men accata fenoowo fena. Mo innima kadi président Mamadi Doumbouya alaa gollude, habbo e ɗe balɗe men yaltinay piiji goo. Mo kala kadi no noddita ndaarugol ko fewndi kon e leydi ndin. Donc, haray ko feƴƴi kon Côte d'Ivoire. Men nani opposant ɓe buy waalike ton e leydi tuubi fii artugol ka leydi ɗo. Kono ɓe tawa e men ay CRIEF on no habbiiɓe. Kala annduɗo memi kon Gine jeyi. Hara haaldidanaaka, waɗiri bewre. On tigi si hewtii ɗo tuutay. Ah, na fiyara ɓe ɓuri kasori fofana goɗɗum. Donc, ko neeɓuɗon ton. Annditee ɗo hay si fure mon on arti ɗo, men yahay ka berɗe men ñaawa on. Menen Lagine ɗo men ñaawa e mayɗo. Parce que sa maayi a acci bien mum ma kun ɗo, on va récupérer. Donc sa maayi, a kaso ma ngon e biyenji ma ɗi fof aray no habba ɗo. Ɗum noon tun mi mari ko mi waɗana on ɗo comme alerte. Mi yeke arton haray ko teddungal e mon. Ɗum mi falno anndintinde. Wassalam.